أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم bandiraɓe julɓe andi kadi oɗo ñalawma alhamis min garti kadi yewtidde moon e jewti l'islam garanɗen ɗo hannde galle men ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Simani Ba ɗo e galle meɗen Kilinkare galle ceerno Mamadou Samaso. hannde noon ko ñalawma alhamisa lewru haranne yara balɗe 21 e min calmini jinnaɓe seereɓe foti calmini ene juure hannde kadi min garti samin ɗon وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن بيكد الحمد لله رب العالمين. engari jakkude jawte men jawte islam tawi waɗanden ko jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile ɗo e legal men Kilinkare galle men ceerno Samasa. eɗen jodde noon jandiyanko men lengo Thiam Issa Yunus Ndongo e ceerno men ceerno Mahamoudou Diallo toon to Wucci ene wonde ceerno Ousmane Kane toon to Fundu galle ceerno men Ahmad Tidiane Kane en calmini ɓe en juuri ɓe en cuurmi duɗal ngal fof. eɗen gonde kadi ɓi Chérif men Chérif Abdoul Khadir Haydara ɗo e kay heydi kodda makko biyeteɗo Abba tawi janganten ko nokku men Sénégal nokku men Dakar o jangata ko Dakar toon to nokku men Keur Massar. ceerno Ba woni ceerno makko ɗum noon o ari jurnade khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile Ba ɗo e kay heydi o tawatarama yewtere men yewtere islam inchallah namde garande en walla dendagal kadi ko ceerno hiɗi e ko fate banggue jewte men islam inchallah. en calmini hettiyankoɓe men en calmini jinnaɓe sirifaɓe moƴƴuɓe dendagal almuɓe en dowaniɓe kadi dendagal sankoraɓe rewo e worgo e dendagal windere nde fof salminama e juuram. eɗen ñaago Allah kadi yo Allah waɗi hen nden kam muɗum inchallah. joni dokka en ceerno men jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. no mbi ko noon no mbini ko noon tuggi caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam e yettude dendagal moƴƴuɓe gila e waliyaɓe ha e seeramɓe ha e andinoɓe fof kamɓe fof enenne kadi en jettiɓe eɗen ñaago Allah tedduɗo towɗo nde Allah waɗanten suturu nde Allah waɗanten moƴƴere e ɓeydaɗo yettudemo kadi e ndu ɗo lewru wiyetendu Harane ɗo lewru wiyetendu Harane ha hannde koye Harane gonɗen nogas ɗiɗi mayru hen gonɗen nogas ɗiɗi mayru hen gonɗen nogas ɗiɗi ko hen gonɗen wiide noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko serano e kunuɗe meɗen ko serata e kunuɗe meɗen alhamdulillahi rabbil alamin serano e kunuɗe meɗen serata e kunuɗe meɗen kala no ardi e kala no wiira e kala no waɗira jam e jamal mum kala no waɗira wiite tan ko alhamdulillahi rabbil alamin yo wuuji ɗi alhamdulillahi rabbil alamin kuddi ndi e ƴettoje ɗe ko arata e meɗen ko fof ko bonni ko moƴƴi ko fof ko alhamdulillahi rabbil alamin yettede e yennede ko min foti amin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo yettoɓe alhamdulillahi rabbil alamin kadi ƴettotoɓe kadi e yirnoɓe kadi alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi min on martaba e jeeyede e ƴetteteɓe e toñoɓe alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi e jeeyede e ƴetteteɓe e yirneteɓe e toñoɓe e yeddeteɓe alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi jeeyede e yeddeteɓe e yirneteɓe e toñeteɓe e takketeɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɗiiti hen Allah sabu so tawi yennede e yeddede e ƴettade fuɗɗori ko jomiraɗo tedduɗo towɗo tagɗo yimɓe o ko toon fuɗɗori ala ko yahudiyankoɓe mbiyanimo ala ko hefreɓe mbiyanimo ala ko ɓe jaɓanimo mbiyanimo ko heddi goɗɗo so Allah wiyama ka ene resi walla en dañ ɓinguel kanko o wi ko wahda wula sharika lahu o lam yalid wallam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun joni to jibinto ko woni ko to woni ene ɓuri ɗon takkere ene ɓuri ɗon bani adama ene wiya ko ɓuri ɗon bani adama so wiyama ala bamma koye dari ɓacca killaji
onon seeɗen ɓe waajortoɓe نعم e onon seeɗen ɓe waajortoɓe sibu Allah نعم haalnoɓe julɓe نعم yettede e yennode fof yo fate moɗon mbaɗi ko sibu Allah نعم so tawi ƴettore haɗima waajade نعم walla yennede haɗima waajade نعم walla wiyede ko boni haɗima waajade نعم wona gonga e ma نعم wona gonga نعم sellani نعم min noon mi yetti Allah نعم dokkuɗomi on ɗon martaba نعم dokkuɗomi ngal gueɗal نعم e waddede e muɗum e waddede e nelaɓe muɗum نعم min ladun annabi nuh alayhi salatu wassalam نعم haa yettiɗo jettiɗen hannde ɗo نعم e annabi sallallahu alih w sallam ala annabi mo yennaka نعم ala mo aybinaka نعم ala mo ƴettaka نعم ala mo wiyaka نعم ala mo yeddaka نعم ɗi ƴettore hawata kam min نعم yonnore hawata kam نعم mi meeɗaade wirtaade e neɗɗo نعم wi kam ande kaari ƴettima manque ne winda e tindam نعم ala walla jagge wuttam ande wutuma wone moddi ƴettore ala نعم ƴettoɗen نعم jenne نعم kuɗe نعم ngaybine نعم kala ko mbiɗon mi نعم Allah wiyanoma ko ɓuri نعم kala ko ngaybinɗon mi نعم nabi sa sallam aybinanoma ko ɓuri ɗum نعم kala ko takkuɗon mi نعم jeyaɓe Allah takkanoma ko ɓuri ɗum نعم mi heeɗima tan e Yunus نعم kuɗaɗo walla anatullahi alayhi نعم e kassata makko ɓooyɗo ɓennuɗo نعم nder mbino ɓiɓɓe makko ngari ke kasaji calluɗo نعم moy cheikh tidiane woni catholique nde نعم wiyatno ko Michel oɗon gandi min ƴeewe o kanko Yunus kuɗaɗo walla anatullahi alayhi kanko wi ni o cheikh tidiane woni Michel nde woni catholique nde wiyatno ko Michel min heeɗi نعم ɗum nde on jeddani ɗum نعم beele noon so tawi ko fotino ko Yunus en wiyete ko anduɓe نعم ko fewnoɓe leñol نعم walla ko fewnoɓe diine نعم ko ɓen goni wiyoɓe ni نعم moƴƴinoɓe diine نعم walla fewnoɓe diine نعم holko heddi min mbawmi haddan koɗo kanmi ɗo نعم yamiroram nde haɗɗo ko ɗon tan نعم alhamdulillah rabbi nelaɗo sa sallam نعم so tawi on pelliti wiide nelaɗo wiyama waɗama kay نعم son mbiyama on mbaɗama onon seerenɓe wajiroɓe نعم on ƴettama walla on jeddama نعم on jaɓat نعم wala budde jaɓon نعم wala budde jaɓon ɗum نعم jaɓon wiyede نعم jaɓon yeddede نعم jaɓon yennede نعم jaɓon ƴettede gone e gonga tan نعم kaale tan ko Allah wi نعم kaale tan ko nelaɗo sa sallam wi نعم kaale ko cheikhuna ahmad tijani radiallahu taala anhu نعم e hono muɗumen e hono muɗumen e hono muɗumen ko mbi نعم e lomtiɓe mumen ko mbi نعم taw ɗon jogani ɗum dalilu نعم taw wona ɓeydude نعم walla ustude walla faandirade نعم walla yide baba mbi نعم walla ceernam mbi نعم walla mamam mbi نعم ɗon ko camde نعم seeremɓe mbi ene نعم woodi moƴƴo mbi ene woodi نعم kono baba mbi نعم walla ceernam mbi نعم fenade نعم ala hen din ala e diine نعم wona gonga نعم jogoɗani kadi wonde e diine kaale Allah wi نعم nelaɗo sallallah sallam mbi نعم moƴƴuɓe mbi نعم gila moƴƴuɓe no gila sahabaɓe نعم ha aduna o firto نعم yo bamma wone waten bamma نعم waten kawma نعم waten mamma نعم waten ceerma نعم baltadema noon a haali inde bamma walla inde ɗum ko meeɗa haydara ko defata نعم jaggi e lawol cheikh nama tidiani نعم jaggi e ɓural moɗon نعم jaggi e malal moɗon نعم jaggi e ko ganduɗon نعم jiɗɗo yo jaggo to maraba نعم wiɗa yo woppu hattangol yiyade ha ɓaawa janggo نعم alhamdulillah rabbil alamin kala ko mbiyaɗon نعم muñe kala ko mbaɗɗon نعم wono mbajitoɓe muñe نعم eɗen jokkano jewte meɗen نعم ɓamɗo ne yewtude ko jewtan ɗen نعم ko adi ɗum noon ko salminago ruttude en salminago نعم e jinnaɗo meɗen نعم khalifa meɗen نعم ceerno yahya batoury cha toll نعم ko ari noctor ko نعم en keeɓi salminago makko نعم ummorade almudo makko نعم ha e kanko haare makko kadi e lafdu makko نعم wayno matan ko eɗen duwanoma نعم juurde balɗe e moƴƴude gurdam نعم e moƴƴude battande آمين kadi Allah waɗanimo ɗum kadi ma Allah waɗ ɗum آمين نعم no ummori to galle makko to hisni نعم yo Allah hisniri monon haw arta آمين ɗon نعم ceerno ya yaɓɓa نعم no ummori to galle makko to hisi نعم yo Allah reermo toon نعم taw hisi آمين yo Allah artirimo noon kadi taw hisi آمين نعم dengangal dewal Allah ɗo ko rewi e Nouakchott نعم e mo o rewdi Allah نعم yo Allah jaban آمين dendangal mo ko o duwi Nouakchott نعم e ko o downi Nouakchott نعم e ko o downi Nouakchott naaɓe نعم yo Allah jab آمين نعم dendangal jogorɗo arde e makko نعم ene salminamo نعم ene duwanomo نعم ene darda e makko moƴƴere نعم e kumtal haaju نعم yo Allah humtu آمين dendangal garɗo e makko نعم ene ñaago o duwaw نعم ene wonde e kulhuli نعم ene wonde e sohlaji نعم ene wonde e goƴaji نعم yo Allah jaɓanmo on duwaw آمين jaɓana kadi garanɗo o kadi on duwaw آمين ɓe jahi nabilu sahayla asiyo en calminimo en calmini galle ceerno Ndiaye Baro نعم no adibu نعم en calmini ceerno Hamidou Bal نعم e ɓesgu muɗumen fof نعم
cakki ɗon ceerno lay Seydou Nour mo Patigal eɗen calminamo eɗen ñaago mo yaafo e duwaw dendagal fof foti dendagal eɗen duɗɗo ɗum duwaw eɗen maɗum kañum ne yo Allah guinden baraji ko alda e baltade alda e limtugol ha jofte noon e guure ɓe kala julɗo kadi eɗen duwono kala julɗo eɗen duwono ɗum e neɗo ustare islam yo Allah wallu en walla dendagal bandiraɓe fof no piliri eɗen jokka e diineji meɗen mbatten hakkille e diineji moɗon he ñande an to radio fulɓe kamɓe ata télé fulɓe ɓe gaddi toon baajotoɗo goto wiyete ko oustage bone tawi bone oustage Diallo oustage Ousmane oustage Ly tawdiri ɗon ɓe kaala haala diine l'islam ɓe paati koye haala politique needi sukaɓe wona noon needi sukaɓe ko faati e l'islam ala ko needi sukaɓe faade e politique aji sabu ko ɓuri heewde en kanko ceernajo kala ko o jaaba e l'islam kala ko namda e l'islam o jaaboto ɗum koye ɗemgal français walla ɗemgal arabiya elle wona haal pulaar eno haaldata o jaaboto koye ɗemgal pulaar o jaabota koye ɗemgal pulaar o jaaboto koye ɗemgal france walla e arab elle kanko Ousmane Diallo o nanta arab walla elle o nanta pulaar elle kadi wona pulaar haal pulaar en ɓe jewtanta ala kullin ɓe gummodima hen tarɓe e neede sukaɓe gila to dewgal gila fof ɓe tinima hen fodde bawɗe maɓɓe tan mbaɗa ena wona gonga ena wona cemte kono ɓe kaali tan koɓe mbawi ko hawri e deftere Allah ko famata ba ko hawri sunna Nabi sallallahu ko famata ban ko hawrani ɗum komin beddo ladde fara dadde ko haal kuɗaɗe kalante ko soɗon kala onon seeren ɓe gob itte faransiji moɗon ɗi itte masalaji moɗon ne battone arab ɗi mbatteɗi haal pulaar ko haal pulaar en mbaɗan toon acci ha jonto arabe o to ko mbawɗo kalon ɓen jewto france o éclaji mon to kalon ɓen jonto politique aji moɗon to kalon toon amma ko inira radio fulɓe walla haal pulaar en loppet min jaɓani france min jaɓani arab ɗemgal amen min juldetangal min duwortako ngal kono min parnoro ngal emin pasningal hayo maddi kangal min gandiri Allah kangal min gandiri Annabi sallallahu alaihi wasallam kangal min gandiri ko moƴƴi kangal min gandiri ko boni e jabde min jangude ɗemɗe goɗɗe e tuganade Annabi sallallahu alaihi wasallam e tuganade deftere Allah kala ko wona kangal so gaddi min berno ladde kanko oustage Diallo o e oustage Ly o ɓe gardi hankadi goto mabɓe fof oustage fof kala soɓe kaala e jewton ɓeɗe so tawi tan ɓe jeddani hen ceernago ala weletaɓe kadi so tan ko mabɓe haala goto fof ne ɓuƴono jiɗɗo ridde ni hande ɓe kaali haala ceerno fof jafoɗon mawɓe kanko oustage moɗo mbiyata oustage Diallo o tarema an oustage Diallo eskeyma o wi omo namdi oustage Ly o o yii inde he so tawi ɓinguel jibinama ko mañande inde jomumen nodda ceerno ayi o wi ceerno o so ari ko nden ɓinguel ngel addete nodde ne e noppi he nodde ne e noppi he woni o wi kanko oustage Diallo o namdori oustage Ly o o fawti hen kanko oustage Diallo o e namdal makko ɗimmal oustage Ly o oustage tan ɓe mbiyata engrais ade ko Allah usti kadi oustage tan ɗum fonda ko haaldi ino mabɓe ni oustage tan oustage sabu somi namdiri oustage ko noon mbiyata mbiyata ceerno de somo namdiri ko mbiyata ko oustage ɗum ko teddugal hakkude mabɓe kamɓe hen toon o namdi oustage o wi joni kadi ko wayno inɗe Ly kanko oustage Diallo o namdi kadi oustage mawɗo o oustage Ly o namdi on liɓe noon no keewi kono mo Ousmane Diallo haaldata o ko on mbimi mo Ousmane Diallo haaldata télé fulɓe o ko on mbimi goɗɗum haalani so mbaɗa mante Ly walla mbaɗa haala Ly ngirami ko dow ceerno Abdou Qadir en ceerno Mallamin en wona ñunkuru ñakaw walla nde nani kanko oustage Diallo o o wi oustage Ly o namdal makko ɗimmal kadi so tawi ɓiɗɗo jibinama beele ina reedi ɗum balɗe tati walla balɗe jeeɗiɗi yontere nde beele ko balɗe jeeɗiɗi ɗe walla ko balɗe jeetati ɗe kanko oustage Ly o wasde mo fasnade ɗemgal makko e wasde mo fasnade shari'atul islam e ɗem e gandal figu fuɗɗori o wi ko ɗum ko masalatul fiqhiya ayi o jaabaki elle maro figu ko jeaka e l'islam yoɓe dutto banda o ɓe ƴeewa o wi ɗum ko namdal e figu o deƴƴi o jaabaki ko oustage
jallo namdima ko mbele balɗe jeeɗiɗɗe ko jeeɗiɗɗe tan walla ko ma jeeta so ara neɓɓi ɗo inde o jaabaki ko noddinte ko e noppi cukalel ñaata hee ko o jaabaki kanko oustage li o ko sali jaabade ko e ko kanko oustage Diallo fotno wiide ala ko ɗum ɗo namdimi ko ɗum ɗo jinmi famnede bale magal makko reedo kanko oustage Diallo koye fasigaago makko e naafi e kefrago makko sa felliti addude yimɓe aɗa yewtude e muɗumen so celi lawol e l'islam walla a namdima ɗumen mbi ana mbaɗa hen mokumaka wi ala masala kam ko tel won namdi wona deƴƴude ko deƴƴuɗa ko ɗon ko ɗum kalanmi hannde ko mbiɗa ko ñande inde ɓen gaddata ɓinguel ngel noddinde noppi mum a fen wi wonɗe yimɓe walla ko jiiɗa bone mo jiiɗa toon wona ala l'islam adi jibinede e l'islam ko Abdallah ibn Zubayr caggal nde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ari Madina huna wara nelaɗo sallam nde de noppi woto ko ƴakkiti huno koye ko ɗum tan woni sunna so ɓinguel jibinama ñande jibinade an oustage Diallo a fen wona a ñande inde noddinte e noppi muɗum an oustage li o ko hannoma jabade moye ɗum mbiyam nelaɗo sallam golliranni wona deƴƴu human bindagal ma anda jangi patakori yo jangi siwi yo jangi seyeni yo yehi koyti yo yehi bele fof ko mere ko ngo tan halte halta gonɗa ko a wi tan ko masal figi anda jangade figu an ɗum han ma jabat kala musunno bimo nelaɗo sallam ñande jibinade ñande ɓinguel jibinade ko ñande hen noppi ɗi noddinte nofre ñamondu saggal nde fuka o yalti ɓiɗo um his onon fuutankoɓe bandiraɓam keɗɗe kettuɗe no moƴƴi ñande ɓinguel jibina masalaji ɗiɗi mbaɗete so heewi wona tati so ngel fukama ha laaɓi haɓi cer nofru ñamuru ndu noddine hen nofru nanuru ndu tuute hen ɗum ko ñande ngel jibina ngel yaltine ngel hisi ko gila ñande hen wona ñande inde to oustage Diallo penowo o wiye to sa yi waɗoɓe ɗum mbaɗani sunna waɗaka barke ɗum ɓaade aɗa andi wona sunna waɗaka barke ka belaɗo yeddude yeddu jomumen giɗa toon yeddu jomumen sona fasigago walla nafigago aɗa andi yeddu wi ala wonani aɗa ma yeddu ko aɗa andi ala e gonga an ko mbatta ko ene ɓuuri bonde ko mbaɗa ko ñande inde ko ɗi masalaji tati jibinama on bandiraɓam fuutankoɓe haalpulaar en kala ɗo bonɗon kala ɗo gonɗon ko ɗon kalantu kala ñande ɓinguel jibina ɓaade kay wona ene waɗa e weeruji heɓotako so jibinama fukama ha gasi wuddu ndu taƴama lootama ha laaɓi nofru ñamuru ndu tuute hen noddine hen nofru nanuru ndu wurne hen so tamorore so ndiyam moƴƴam so biiru zamzam so jiyaɗo Allah tuuta e huno koye nelaɗo sallam ƴakkuno ko tamoroje so adanama tiggo adanno ko tamoroje tuuti hen ƴakki lamɓiɗe gueɗe ansariyanke o kaymi ko noon addana ɗum dayno o tuuna hunde mum ansariyan mbaɗo jibinede ono ƴakki tamoroje wona lemjindade wi kono ko ansariyan koɓe jiiɗi tamoroje kanko nelaɗo sallam koni o wanno banda men nofru ñamuru ndu tuute nofru nanuru ndu nofru nanuru ndu ndu no wurante ñamuru ndu noddinte nanuru ndu tuurte wurante kala e moɗon bawɗo ɗum huma binnagal e gandal e fof kala e moɗon bawɗo so ɓiimo jibinama so hôpital to jahton to walla ko nande hen badde Allah waɗi ɓinguel ngel yalti en hisi an babiraɗo a jaɓi walla an bawɗo wonde fof noddin e nofru cukalel he caggal nde fof ko haalaɓe gurna e nanuru he so tawi wonko woodi no nelaɗo sallam waɗno ni o sakkitiri wadde ko tamoroje ene ngoodi ka itta mbaɗa hunde ko cukalel he so woodani ndiyam moƴƴam jomum kam biiru zamzam ene woodi so woodani ƴettata ko mbawɗa sa janggo tuuta hen so tawi ko fate jangguɗa tuuɗa hen walla tuuɗa hen ndiyam he famata ba ɗum woni ñande inde nde ala ñande jibinade ñande inde nde Seydina Al Hasan ene hecci Seydina Al Huseyni lebbi jeegom ɓe gona funeɓe
سيدنا الحسن نعم. نهوتي سيدنا الحسين لبي جاكم غنا فنب بي جكرا ودي فنب نعم. باب ادم يهوا كان غنا فنب نعم. الحسن دي جبنا دي نعم. سيدنا علي أري نعم. علي وجبنا ما نعم. سنة نعم. بول جبن تبي هدوم بالي نعم. هذا مودم فكر بالي يعني اندوغان غات نعم. هذا يوم من الجم ما يد بنا نعم. ها نعم. بيكو باتا كو دي جانا نعم. بلاني كو باتا نعم. فامي نعم. نعم. وانا دمغول نعم. دمغول ko mustabu نعم. ko niida نعم. jokkake e sunna he نعم. sunna tengtudo o ko balde jeedidi nyande jeetati نعم. afami wana damgol gol sunna damgol gol ko mustahabu نعم. wana sunna tengtudo نعم. sunna tengtudo ko balde jeedidi nyande jeetati نعم. ko bandirabe mal pulare نعم. min mi halani faraysil نعم. mi halan arabiyel نعم. mi halan anglais yel نعم. ay batalo kan men kalmi ko demgalam نعم. mi wi on non demgal ngal fasnigal نعم. mi julda tangal نعم. mi do takungal نعم. kono ko Allah yamiri yo haali ko koy maggal kalam نعم. halda mi koy banda min hal pulare نعم. afami نعم. bande jeedidde نعم. kudum sunna نعم. sawadi garma fen نعم. khabaruji non garde ibrahima jibinama nela sallam nyande ibrahima jibinande wi tan wi mi indi on pen نعم. al finni on pen نعم. wana gonga sa anda hedo usta jallo نعم. ani usta silmada نعم. wala su usta zalmada li نعم. jangi to jangi ga hedo نعم. ibrahim alayhi salatu ni jibinande نعم. won ko burno e barde annabi sallallahu alaihi wasallam نعم. ko mariya tol ko tiyatu ndew arine نعم. arde e tato wala masu dido نعم. ben ene gonde makko fobbe so naati wuro نعم. ene keewi kay men hade men andude goto lo ko nande kay men tan gondata نعم. ene jaada نعم. kanko mariya wonbe woni hudno e galle do ummi do نعم. kambe gondi نعم. naafigeeje boyi نعم. wana enela ton adi ko boyi نعم. wadin la naafigeeɓe ne goodi نعم. zamana naafigeeɓe ne goodi نعم. ɓe bonni hen ɓerde ne laaɗo sallam نعم. ha ɓerde boni نعم. hakkunde mariya to mo ardi نعم. ha ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam نعم. yamiri sirna ali نعم. yo ya waro ya mo bonnira ɓerde mo نعم. sirna ali ari نعم. Allah huncen ɗum نعم. yi tawi kisa hay gorko o wonani نعم. est ce que sirna ali نعم. est ce que makko نعم. o woppide نعم. kono laaɗo sallam wimo ala ko نعم. ko yamirnoma ko نعم. tewal haal ko laaɗo sallam wi ko Allah wino نعم. wama atakum rasulu fakhuzuhu ma naakum an نعم. ko laaɗo sallam mo yamiri on mbaɗe نعم. so waɗi goppe نعم. ƴeew nelaɗo sallam yamiri mo نعم. nunɗal makko نعم. e andude mo نعم. o ari o tawi ko nelaɗo sallam yamiri ko نعم. ene luutodiri e ɗum نعم. o rutti نعم. mofsira makko نعم. o wi an nelaɗo sallallah hono no salirno نعم. ñande suudu hutude biye نعم. momtude e nelaɗo sallam ni نعم. wona o sellinoma نعم والله. godde felani moy ɗum ari ko nelaɗo sallam foodi mumtiri jungo muɗum نعم. ɗone kadi nelaɗo sallam kadi ne sirna ali goto wawi ftan ɗum subhanallah e imanu billahi Allah wona gonga نعم. ndeno ari o mofti islam makko o yetti nelaɗo sallam wi nelaɗo نعم. waɗi namdal نعم. o wi so tawi aneli goto e men نعم. o wiyani so aneli kam نعم. est ce que ndaw laaɓi reedu an joni so tawi aneli goto e amen نعم. tawi ene luutodiri e ko nelɗa ko نعم. no waɗata نعم. koye woppa نعم. ayi koye mbiɗa wona gorko mbiɗa wona gorko نعم. nabi sallam welti نعم. ɗacci muyɗum نعم. Allah waɗi kanko ɓiɗɗo debbo o jibini نعم. o jibini ko ibrahim نعم. nabi sallam ɓerde muɗum نعم. sena ali ɓe fuɗɗima sujjire hen laɓɓinde hen نعم. kono en heddi نعم. fa rabbul izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin نعم. parce que ne laɗo sallam نعم. ɓiɗɗo o yande e leydi نعم. e jibril darnuɗo koyngal muɗum e suudu annabi sallam نعم. salmini annabi sallam نعم. o wenno ko assalamu aleyka نعم. ya rasulallah نعم. rabbuka yuqri'uka salam نعم. koni o wiyanno an annabi sallam mi salminima نعم. joome kadi ene salmima نعم. kono o wi ko assalamu aleyka نعم. ya aba ibrahim نعم. ko Allah indi ibrahima ɗum wona e defta mon daɓon kiita kon kon نعم. innete on penet نعم. cakkat
assalamu alayka نعم ya aba ibrahim نعم jibril sari arrahima ko woni assalamu alayka ya rasulullah نعم rabbuka yuqri'uka salam نعم kono o wi assalamu alayka ya aba ibrahim نعم ya rasulullah نعم kanko ne sallam mo beltimo نعم o yalti e sahabaɓe نعم o wi mi dañanama joni ɓiɗɗo gorko نعم innirtu mom ko ibrahim o wiyano ini نعم onani son jaɓi ko ni son cali kadi ko ni ala ko mbawɗon hen نعم on guittata نعم wona sappade wona bakkade kala min ko Allah so neɗɗo haali konngol Allah sallam tabbito ngol ko wela fof wi o wi نعم e ko tabbite e muɗum ko نعم a ittata نعم a wawa ittude نعم on guittata نعم ko ni ardina Allah sallam inniri ibrahima نعم weltare muɗum نعم nde jibrilu ari habriɗum nde ɗo weltare نعم mo yalti e sahabaɓe o wi mi jibinirama ɓiɗɗo نعم mi dañanama ɓiɗɗo نعم mbiyanmi ɗum ko ibrahima نعم alayhi salatu wassalam نعم wona ñande jeeɗiɗi نعم sabu alasan alusen ene kecci ibrahima on duuɓi joyi نعم famɗi نعم walla jam نعم yo ko mbatten ko نعم ɗo sernaɓe نعم balɗe jeeɗiɗi ngoni sunna نعم wona dammugol ngol woni sunna نعم wona nde neɗɗo wela fof inna نعم balɗe jeeɗiɗi ñande jeetaɗe so timmi نعم mbiɗa ko so tawi ala dammugol ha ñande hen timmi نعم wallahi saɗa jogui dammugol ha ñande hen kam timmi balɗe jeeɗiɗi ɗe نعم min ayi waktin sha'a نعم. wona min ayi yawmin sha'a نعم kala waktu mo mbeɗeɗa ya innu e nder ñalawma he نعم wona kala waktu mo mbeɗeɗa ya innu e nder ñalɗi yontere he نعم wona waktu mo mbeɗeɗa fof ya innu e yontere he نعم mbiɗa ko waktu mo dañɗa mo jiɗɗa fof ya innu e nder ñalawma inde he ñalawma jeetati o نعم wona waktu wona ñalawma mo mbeɗeɗa fof نعم jibinama alhamisa نعم a dañi aljuma نعم aset ala نعم. hawre e julde نعم. hawre janese bamma yo hawre نعم. janese mama yo hawre ngappade ngolol yo bal yonterde ha timma نعم hawre e julde ala hen نعم hawre kunra bris ala hen نعم hawre min jaha janese ala hen نعم hawre min jaha daka ala hen نعم innoyde daka ala hen نعم innoyde mawlude ala hen نعم innoyde jurbol ala hen نعم wonnoyde jafane ala hen نعم. jeeɗiɗi ha timma نعم kala ko wona ɗum wona sunna نعم caggirɗo soɗo caggito ko jiɗɗo namdede mbaɗa heeɗi ɓe keewi wiide so tawi jibinama hannde alkamisa janngo ko aljuma hawre e julde korka walla taske ɓe mbiya yo joomum yo innu ɓiɗɗo mata nani ko mbimami ko saranami refta ɓe wonon kay on nani mi wiima ñalawma jibinaɗo o ha on ñalawma arta o ñalawma kala ko balɗe jeeɗiɗi ɗe ko ɗum woni sunna ñande jeetati inde kala ko neɗɗo inni ɗo e balɗe jeetati ɗe timmude ko haram waɗa ko barke wona sunna sawrla wona haram kam kono wona sunna wimami noon hawre nena maayi yo hawre min jaha jorbuyal yo emin jaha daka yo emin jaha mawlude yo emin jaha jogol yo ɗo stara faade wattake ɗo emin jaha to min jaga yo sama fof ɗum hawre janngo ko julde yo hawre ko ɗum ɗo fof ala hen anani mi jibini hande hawre julde janngo hawre julde ko indi fof hayso ñalawma o hande ko alhamisa walla jibinama aljuma janngo ñande hen woni julde taske dammugol ma taske ko bange dammugol ma inde ko bange ala rendindi ala ittini sunna ala ittini voilà jemerde ala sunna نعم timmat tan نعم gati sunna bange نعم dammugol inde نعم sunna نعم bange نعم dammugol taske نعم kanji fof noon poti نعم qima نعم taw ella ala نعم a yiiba ala نعم hay soɓe funeɓe نعم dammugol goto ngol rendintaki نعم ɓaade bawɗen godi dokko en mboni so tawi dammugol goto dañɗa نعم innir goto نعم keddiɗo waɗe duwaw نعم dokku نعم wona ɗum wona masala ma wallay ɗum wonno masala eyyi kono ceerno joni namdal gongol wuude sa dañi funeɓe ɗiɗo joni joyiɗa damol goto sa indiri goto après que ma ina ɗum min kam wimi so tawi ko dammugol goto no joguiɗa نعم a indirat goto gadiɗo jibinede o نعم keddiɗo o waɗene duwaw نعم ala min gaw ɗon mbawma hedde ɗon tan a inniri oya gadiɗo jibineɗo o mbimami keddiɗo o mbaɗa duwaw mi anda noon duwaw an mon ɓiɗa sikari sa heɓi dammugol kadi bindaɗe ala ala koy ɗum afaka en ala نعم ɓiɗɗo koye yontere he tan ɗon haali keɗoɗo moƴƴi ko haali ko ene wawi wonde neɗɗo wawi jibinirede wimi ala dammugol haada e lewru walla goɗɗum ko hane haram نعم waɗa ko barke toon kam ko waɗa ko barke tan waɗa ko barke نعم ɓiɗɗo innetake caggal yontere nde nelaɗo sallam wi nde نعم ɓaade kay ko o julɗo o jibina ko e l'islam نعم o innetake mbimi caggal ñande o dañi yontere nde نعم ɗum wona inde jogorade wonde inde haala kara نعم
biddo ina taake caggal yontere den la rasulullah bi uqa yawmu sabi ala ma timmi amma no so tawi ginaado laakara walla ummiraade o neere ari ina ngati waade muɗum men wiye bilali walla malal walla ɓeydaari ɗum inde muɗum wincite walla wiye gosi walla wiye tamaruwel wincite l'islam fo mataba kono amma ɓiɗɗo jibinaaɗo l'islam haa dañi balɗe jeetati inna selli inna ka caggal ɗum harmi bintu yo femmu cukalen ɗum woni sunna nan inde sugunu du PSD e hunde kange walla haalis sakke ñande inde nde so tawi natti dañde kange walla haalis walla ko nande hen ima muɗum ene woodi so tawi bawal rokki so rokkani kala ko newi cakko ɗon caggal nde femba wona inni ha gasa fembede ala mi yani wattaki mi yani harmi ko noon annabi sallallahu alaihi wasallam yimir aliyu kalantumi on ko gandumi ko e selli e am e ko gandumi ene ñawi e mon e ko ganduɗon e ko bonduɗon ha jam alay ɗum wona ha ɓinguel fembe ha wona e hirse ha gayne ɓinguel fembe mi wiyani moƴƴani mi wiyani en harmi kalmi ko golle annabi sallallahu alaihi wasallam kanko tan woni jonkongol kanko tan woni jom golle goɗɗum ala o wi sena aliyu ya yamir fadimatu bintu rasul sallallahu alaihi wasallam yo fembu cukalel ngel o wiyani aliyu fembu o wi ko fadimatu ɗum hakkille o wiyani aliyu yo fembu fadimatu yo fembu o wiyani kadi aliyu yo sakko wi ko fadimatu yo sakko pesa cukalel ngel sa iti so tawi ko debbo on jomgalle ma sono jogui itanima hokkima ko maraba sono wawi fembude wallima an he toon kono yo fembe hade mo innede kono inne fembe ala mi yani haɗa mi koye kono ala wona golle annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi noon fembama ha gayni wiye fembama gasi so yiɗi sukku ndu sakke ñande hen so yiɗi ko sakkere noon ko sakkere ñande hen yo sakke tan kam sakke yejjide ene woodi basal ene woodi ronkere ene woodi ala kullin so tawi noon inna fembama ha gayni dammugol adde dammugol sunna adde so tawi sardi ene woodi sene woodi adde so woodani baten fembama ha gasi inne do bawɗo de fof bo so dammugol woodani famata ba adidi ñande jibinande noon ñande hen hande gonɗen ɗo joni koye alhamisa ko oustaz Diallo naam ndi oustaz Ly ɓe cali feññinde ko ɗum ɗonki andude ko cagge mabɓe yoɓe janggu sira ɓe jangga tarikh annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe jangga sharia ɓayna oɗo fof wona yaani wona madda wona ɓuwa wona waɗi ni watti ni hen yoɓe jangu pular ɓe kala min pular min juldata pular min dowata pular kono min jiiɗi pular ha min mayda e pular ñande jibinande hande gonɗen koye alhamis hande an oustaz Ousmane Diallo an sa andu majjikineɗa famata ba sa andu sa anda aɗa namdo heɗo keɗɗo ko laaɓi ñande jibinande ƴeewi mo gonɗo ɗo namda mbiɗa ko midi mbiɗa ko midi 30 mbiɗa ko mbete ko balɗe jeeɗiɗi ha timma walla ko balɗe jeetati ha timma heɗo sunna annabi sallallahu alaihi wasallam joni genɗon ɗo koye midi wiɓe ko balɗe jeegom ñande jeeɗiɗi inneɓe pen wiɓe ko balɗe jeegom ñande jeeɗiɗi inneɓe pen balɗe jeeɗiɗi ñande jeetati ko ñande hen innete balɗe jeeɗiɗi ñande jeetati ko ñande hen innete uqba yawmu sabiya nara sallam bi ñande jeeɗiɗi innete cukalel ngel so dañi balɗe jeeɗiɗi inne a noon a dañi balɗe jeegom a inni mbiɗa ñande jeeɗiɗi majjere ma e fuyre ma e ɗawre ma e keeferagu maɗa an baɗum ni o e majjude sunna ɗum wona sunna ñande jeeɗiɗi ha timma ñande jeetati inne sakharaha alayhim 7 layalin wa 8
jamma jeeɗiɗi نعم yaara koye balɗe jeetati نعم en mbi alhamisa hande midi نعم o jibinama نعم wona نعم yama alhamisa hande goo نعم alarba ɗiɗi نعم alhamisa goo نعم hande wona alarba nde hande ko alhamisa نعم en mbi alhamisa goo نعم jaafa ɗum e fuu joɗe نعم alhamisa mbiɗum yaara koye midi نعم on mbi ɗum goo نعم on jejjiti ñalawmaji kadde koye fajiri نعم on jejjiti ñalawmaji Allah haani ɗum koye fajiri wona e min wi نعم wona e mutal naange نعم koye fajiri نعم min wi ko tubakoɓe jeyi نعم mutal naange ko hoorɓe jeyi نعم ko Allah jeyi ko e ñalawmaji ɗi koye fajiri kaaddi نعم fami نعم mbino alhamisa joni ko midi نعم joni oɗon gandi fajiri ɓenni نعم walla julete joni ko 5 heures نعم 5 heures 6 heures نعم 7 heures نعم 8 heures نعم 9 heures نعم 10 heures نعم 11 heures نعم midi نعم waktuji jeetati نعم. yalte ñalawma نعم ɗum ko nde jata ñalawma gasani waktuji jeetati نعم. feccere ñalawma نعم yalti نعم joni o jibinama midi نعم en mbi enen ko alhamisa jagguɗen نعم نعم en mbi aljuma ɗiɗi نعم aset tati نعم alen nayyi نعم altine joyi نعم talata jeegom نعم alarba jeeɗiɗi نعم wiɓeniɓe نعم alarba jeeɗiɗi نعم joni noon on ginniñal alarba nde نعم alhamisa arani نعم wona mbiɗon balɗe jeeɗiɗi نعم on ginniñal alarba نعم ginɗon ko subaka نعم tawanaki fuɗi kadi نعم hedde 8 heures نعم 9 heures نعم joni ko heddi e yontere he ko ñalawma jeeɗum mbiɗon o نعم on ginni subaka نعم 8 heures نعم 9 heures نعم 10 heures نعم 11 heures نعم midi نعم wona ko ɗon gonɗen نعم on ɗon arti kono midi o نعم on guppi 1 heure نعم 2 heures نعم 3 heures نعم 4 heures نعم 5 heures نعم 6 heures wetata نعم naño no ñalawma نعم walla نعم midi wonno نعم نعم midi arti نعم hande woni 24 heures نعم walla نعم woni ñalawma نعم midi hande نعم alarba نعم ndo alhamis نعم midi janngo نعم aljuma نعم walla o jibinaa ko hannde midi نعم alhamis نعم ɓenni e ñalawma hee ko نعم o ko heddi e ñalawma hee ko نعم haa hannde ɗo alhamis o ɓennoyi taw fajiri garoowo نعم fajiri janngo نعم Oustaz Diallo نعم balɗe jeeɗiɗi timma نعم ñande jeetati inne نعم tawi ko sunna okka yawmu saabi ayi نعم yawmu saabi ko ma timma نعم so tawi a limi a نعم wii ko alhamisa goo نعم aljuma ɗiɗi نعم aset tati نعم alen nayi نعم altine joyi نعم talata jeegom نعم alarba jeeɗiɗi نعم a inni نعم to woni نعم mbimi to woni wona naam نعم manki de a wi an a inni subaka jeeɗiɗi o نعم wona noon نعم ko ma on ñalawma kay ɓenna نعم alarba koye ɓennat نعم alhamisa o نعم yaade fajiri mum e نعم. jamma mum ari نعم inne woni woni sunna نعم masalol figi yo witan anda an ustad li witan anda نعم a jangani figu ala ko jangoɗa ko aɗa wawi نعم a reniri qoɗana gotal نعم a jangi kaɓirɗe نعم a ɓaari نعم a yii koyti نعم a yii baroɓe jakoyl نعم a yii ganki dumboji نعم. a yii yalamlam نعم fo a jangani figu نعم. jangata tan ko maddiya نعم ɗum ɗo a jangani ɗum ruto janga نعم figu نعم oustaz Diallo annene ka a suurimo نعم wona noon mbiyeɗa نعم wona noon نعم ɓaadi aɗa andi نعم. namdirɗa ko ha yimɓe gummo e majjere نعم laɓɓin haalaɓa نعم wona uqqa yawmu sabi tan نعم en jii alhamisa tan نعم aljuma نعم aset نعم alet نعم altine talata alarba ginnen نعم. ko heddi ko to won نعم Allah landa ñalomaji kadi kañum de tagi ñalomaji kañum de kadi serdi نعم min mbi ko tuuba ko mbaɗi نعم murgol naange ko hoore ka waɗa na نعم ñalomaji kadde koye fajiri نعم wona e murgol naange he نعم wona e min mbi he نعم
o mas'ala min dutti ɗum e mawɗon son jaɓi ko ni son calima kadi ko ni ko ni woni sunna amma noon ko heddi ko mbiɗon waɗa innerede balɗe tati haram wona sunna waɗa ko barke ko cakkat innertake balɗe tati innertake ñalawma gooto innertake kala nde neɗɗo wela hukka yawmu sabi so jibinama on ɓuura nelaɗo sallam andiri ñalawma ɗi e wawde yurmade wi ko ma ɓiɗɗo o daña balɗe jeeɗi tummude nde inne sa inni ga ɗum waɗani sunna sa inni ga ɗum ko nelaɗo sallam wi ko a yeddi konngol muɗum ngol a waɗani sunna mi ala damgol mbaɗa innere balɗe tati walla ba a fen ka fasiki an la tagna ɗum min rahmatillahi wala tawi e min rahmatillahi wala tagna ɗum min rahmatillahi inna allah fof ina woodi an mo ala damgol holko cikkinima wiide mbaɗi mi ala damgol aɗa andi arsugue ma ɗo Allah itata fadde balɗe jeeɗiɗi ha timmade ɗen ko sunna tengtuɗo e maɗa an sunna tengtuɗo e maɗa an pada balɗe jeeɗiɗo ko falli force sa waɗi wona ɗum sunna o ala innirte balɗe tati walla ko ga yontere balɗe jeeɗiɗe ko bel perdi karmuɗo ko mbiyatan deeɗaɗo ko ɗum jafoɗon mawɗo innirte balɗe jeeɗiɗi timmani ko kar muɗo wona dagiɗo wono jeeɗi ɓiɓɓon so jiiɗi mbaso jibinde so jiiɗi jibino mbaso innirde wondaka ɗum gondami ko lawol nder islam ngol direct gotol poccingol ngol ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko rew ɗum balɗe jeeɗiɗi jana jeetate ginɗon soɗon bela soɗon metta ko ɗum woni sunna ɗum watte soɗon jiɗɗi namdade hunde walla ko ɗum ɗuɗan joni ngari ha ɗo mbeɗen barkinoroɗo hen e jimɗi meɗen Cheikh Nahmawullah ngam mbartano toon kadi ko neddude kadi ceerno Yahya Ba kadi hande kadi e ɓeydande mo duwaw ɓeydande mo duwaw kanko ceerno meɗen ceerno Yahya Ba. The Bluetooth device is connected successfully. hande duwa kadi mo ndi woni no ceerno Yahya Ba tori satoɗo aɗen ɓeɗe duwa o kadi eɗen beltiniramo oɗo matu nabi sallallahu alaihi wasallam e wasiya mo Cheikh Nahmawullah waɗi almuɓe muɗum e wasiyade ɓe julɓe e muñal dendagal ko heeɓiɓe kamɓe julɓe e muñal muñ joni noon keɗo jim jokku bandiraɓe caggal nde keɗɗon yimre woɗo e jaɗalla e almuɓe Cheikh Ahmad Hamahullah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah hokkiti janen kagal gueɗal Allah hokkiti janen kagal ɓural ɗi jimɓe de wona meranteji ɗi jimɓe de wona yengo ɗi jimɓe de wona bolle puyɗeji yimre nde ene wasiyo neɗɗo e muñal e hoddiro ko jogori heɓoy ɗum e ñaagade Allah ko jogori heɓ ɗum e ko jogori heɓde ma an julɗo kala nde are e maɗa ya muñ de ko wasiye won muñ onon julɓe mo waggino onon julɓe nde muñata kala ko heeɓi no hoddiro Allah muñe
kadi ngandon kadi kala nde hoddiri are moɗon jabre Allah dogun wasiya won ɗiɗo jimɗi en beltiniri hen ɗo hande dendagal jimɗi fof Ibrahima Soto gawinane e tijjanankoɓe ha jofti Buya Haydara e dendagal ambo canama wulla an ceerno Yaya Ba ko ɗiɗo jimɗi mbawi jaɓɓoradema ko ɗiɗo jimɓi kadi mbari waynoradema ahlu sunnati wonɓe Guinée Bissau on calminama mi duwanima on ene wayno waktu o yoni en jiiɗa kadi yewtere nde uste taw ha fo yaltaka eywa joom machine jo kañum wi yewtere nde yoɗi min ɗaldono Isa Yunus noon waɗano tawaɓe en calmino no ceerno Demba Ba gonɗo Kirma Sar joom dol salminago maɗa e almudo maɗa Sharif Abba yettini kam ɓi Sharif Abdoul Qadir minen ɗo joddi e min duwanama noon balɗe moƴƴe balɗe juɗɗe e battane moƴƴe kadi e du'al ngal kadi no yaari yeeso yo Allah nawru du'al ngal yeeso kala ko yalti e maggal yo Allah waɗa hen barke kala ko yalti e du'al ma yo Allah waɗa hen barke kala ko yalti e du'al ma yo Allah waɗa ɗum barke kala ko yalti e du'al ma kala kadi mo Allah nan ɗon kadi Allah hokku ɗum rende Qur'an karim yo Allah hokku ɗum rende Qur'an karim kala naɗo ɗum e du'al ma mo jangguinɗa yo Allah hokku ɗum rende Qur'an karim hokka ɗum kadi rentade Qur'an karim rende Qur'an e rentade Qur'an wona gotum rende Qur'an e rentade Qur'an karim wona gotum rentade Qur'an karim wona yatane ne haala tolno butta ya ayji nanduɗo wawa seedude anda ay jippiɗo jamma anda ay jippiɗo jalama anda jippiɗo e ɗengal anda tan wi'ani firata hoore mum ala yo Allah dandu en on ɗo musiba wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh caggal de kettiɗen ceerno men jinnaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile ɗo e galle men ceerno men Samasa taw tawtara yewtere nde jaydiyanko mon no mbirumo ni lengo Thiam Issa nongo e ceerno Mahmoudou Diallo e ɓi ceerno men Sharif Abdoul Khadir Haydara ɗo e ko heewi kodda makko biyeteɗo Abba janggano to Sénégal nokku men Karmassar ceerno Ba e ceerno Ousmane Kane toon to Fundu en calmi dendagal jinnaɓe e sirifaɓe e seremɓe e almuɓe e dendagal hettiyankoɓe dente men WhatsApp eɗen mbiya haza assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh